أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالوحدانية الموصوف بالأحدية المنفرد بعلم ما تكنه الضمائر، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين محمد خير خلق الله وصفوة خلقه ومجتباه وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن سادات الصوفيين رضا يشملنا نحن جميعا من الأزل إلى الأبد. Caggal yettude Allah subhanahu wa ta'ala e julde Rasulillah, ko salminde e juuraade denndaangal banndiraaɓe hettiyankooɓe yeewtere men Siira Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nde ngaadoriɗen kala ñalawma altine. Hannde oɗo ñalawma eɗen mbiya alhamdulillah, yettirde Allah yedde en waawde arde kadi e yeewtere men Siira Annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Sikki alaa noon, eɗen ngonno e deftere on ceerno men, Cheikh Seydil Hadji Malick, wiyeteende Riyu Zaman fi Mawlidi Seyidi Bani Adnan. Wadde haa hannde o ñalawma ngarɗen ko jokkude, taw ko hannde woni yeewtere meɗen 10ɓiire, inchallahu taala. Ñanden en ngarino haa ɗo wino: "Bihi zul mulki mullika ma tamanna, bihi nilna fa nashkuru kulla dini." O haalnino en barkeeji ɗi ngannduɗaa ɗi ko ɓeen annabaaɓe keɓrunoo ɗum sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Wadde haa jooni en njokkat e hettaade kanko Cheikh Seydil Hadji Malick, holko jogori addande en hannde kadi oɗo ñalawma e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hannde ƴetteten ko ɗo wiyata: "Da'il idnaba kullal baraya, unilu ma unilu bil mubini. Izil ijadu wal imdadu minhu nabiyyun bishnatun aynul husuni." Naam, woni e defte en mbaɗi aynul uyuni, kono ko aynul husuni. "Raqa fawqal buraqi ila samai wa dana lahul malaiku ayya dini. Wa fil isra'i qalu ghayra hazlin ra'al mawla faqad tafa khayra dini. Alayna alhamdu hamdan qarra hinan shafa anna almuqaffi kulla dini." O jokki o wi: "Fa nahmaduhu wa nashkuruhu dawaman kazil imhalu munna lahu bi dini." Ma wat e defte he noon ɗo tawɗa ene waɗi kaza, kono kazil imhalu munna lahu bi dini. "Nabiyyun kana qabla al kawni nuran fa janin qabla wahyin kulla dini. Ata wal kufru fi jawrin wa zulmin fa qada al kulla an dinin li dini." Ɗum noon ko ɗiɗo bindi jeetati ngonata yewtere men hannde, inchallahu taala. Kanko ceernaajo o, Cheikh Seydil Hadji Malick, o haalanino en annabaaɓe yonɓe ɓe ngannduɗaa ɓe fof keɓiri barkeeji sabu annabi men sallallahu alayhi wa sallam. Haa ñanden ɗo yewtere nde darino ɗo, o sakkitoyi ko jannginde en oɗon annabi Suleyman, laamu ngu o ñaagino Allah, nde o wi: "Rabbi yaghfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di." On duwaw mo duynoto Allah, o heɓri jaabeede on duwaw haa Allah rokki mo laamu ko sabu barke Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Hannde noon ceernaajo o wi en: "Da'il idnaba qul kullal baraya unilu ma unilu bil mubin." Ay, da'il idnaba. Wop fantinde nde. Itnab to bannge lugha, maana ko al mubalaghatu fi madhin aw zimmin, walla aw zammin, wal iktharu fi. Saha ɗum to bannge balagha noon, ko ɓe mbiyata ɗum ko ziyadatul lafz alal ma'na li fa'idatin. Naam. Jooni noon, o haalnino en ɓeeɗo annabaaɓe bihiiji njannguɗen ñanden ɗi. Annabi Muusa en, annabi Yunus en, annabi Yusuf en, gooto e maɓɓe fof barke ɗe heɓrunoo sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hannde noon o wi pantingol ngol ɗoon, yaade aɗa limta nde, aɗa woppu ɗum tan. Qul kullal baraya, wi winndere nde fof, kala ko woni e aduna he fof. Ay, wi winndere nde fof, unilu, ay, ɓe keɓri ma unilu ko ɓe keɓi ko. Bil mubini, ko on mo ngannduɗaa o woni Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Munib ko innde Nelaaɗo ɗe Allah subhanahu wa ta'ala inniri mo, sabu ene wiya mo rasulun mubin. Mubin o ko Nelaaɗo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wadde woppu fantinaade nde. Hankadi, takkirogol ngol mbiya min Isa heɓiri barke ko sabu Nelaaɗo Allah. Muusa heɓiri barke ko sabu Nelaaɗo Allah. Annabi Ibrahim nde wedda e jeynge dañiri dadde ko sabu Nelaaɗo Allah. Yunus nde moɗa e reedu liingu dañiri dadde ko sabu Nelaaɗo Allah. Yusuf nde wedda e nder woyndu no jannginiri en ñande ne yewtere men ɓennunde nde. Hannde noon o wiima ngol ɗon pantingol, ngol ɗon taarnugol ngol ar, da ila ɗupana bo woppu ɗum ɗon. Sa woppi ɗum noon, holko mbiyata? Qul kullal baraya, wi windere nde haa laaɓi. Kayre fof no nde fotiri. Unilu ma unilu. Ay, windere nde heɓri, kamɓe fof ɓe keɓri ko ɓe keɓi ko. Bil mubini, ko sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iz al ijadu wal imdadu minhu nabiyyun bishnatun aynul husuni. Ay, iz o woni sabu. Al ijadu, woodeede goodal ngal. Denndaangal ko woodi ko, ko Allah woodni ko pop. Wal imdadu, e ɓeydireede ne moƴƴere ko woodanoo ko, maana ɓeydele ɓeydeteeɗe, barkeeji dañeteeɗi ɗi, faa'idaaji ɗi Allah ɓeydirte en ɗi. Ɗum ɗo fof de minhu ko barke Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Goodal ngal woodiri ko sabu barke Nelaaɗo Allah. Ɓeydale ɗe, moƴƴere nde, waanjeteende nde, fof fof ko sabu barke Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nden noon nabiyyun, Seydil Haaji Maalik wiima nabiyyun, Nelaaɗo ko annabi mo ngannduɗaa bisnatun, ko kanko woni zaati neema. Oɗo Nelaaɗo Allah, ko wiyetee neema ko, ko kanko woni zaati muɗum. Wona kanko mo heɓa neema walla omo dañi neema, alaa, ko kanko woni neema e hoore muɗum. Saɗa yiɗi dañde neema, alaa e sago daña Nelaaɗo Allah. Nabiyyun ko annabi, bishnatun mo ngannduɗaa ko zaati neema, aynul husuni, te kadi ko naange njolloor. Est-ce que Nelaaɗo Allah? Aynu oɗo ko shamsu, al husun ko jam'u hasn, maana hilal. Kono o faanditi heen ko wiide ma aynul uyun o, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko annabi mo ngannduɗaa ko kañum tigi woni naange njolloor. O jokko o wi raqa fawqa al buraqi ila sama. Wa dana lahu al malaiku ayyadini. E Nelaaɗo Allah raqa fawqa al buraqi, o ŋabbi e dow al buraq. Ɗo o jofanto en ɗo ko histoire Isra wal Mi'raj, maana roƴereede mo kanko Nelaaɗo Allah, nde Jibril ari e makko. Ene wiya mo, Allah subhanahu wa ta'ala wiima mbele ngara. Naam, ko wonanno neldal ko, ko aranno sahaa fof ko hannde de wona neldal, alaa. Allah wi ko mbele ngara, ngara. Aɗa yiidoya e joome, ko hay gooto meeɗa dañde, ko aan woni jogorɗo dañde ɗum hannde. Naam, ko hay gooto wonta dañde, ko aan tan woni dañoowo ɗum, te ko hannde e oɗo ñalawma. Ɗum noon, waɗ feere ngara. Nde o ari noon, kanko Jibril omo addori Buraq, Buraq ngun puccu ngu ngannduɗaa jaawgol mum tolniima e kalɗo yitere nde fawi, tawata ko holsere nde fawi mo ɗon. Ngun puccu aranno Nelaaɗo Allah. Ene yiidoya e Allah subhanahu wa ta'ala. Wadde Seydil Haaji Maalik wi, "Raqa fawqa al buraqi ila sama." Ay, ne woodi e defte mbaɗi, "Raqa fawqa al buraqi ila sama'in." Naam, taw ko nakira. Woodi hen noon baɗɗe ma'rifa mbiya ila sama'i. Ay, so tawi waɗi ma'rifa, woni ila sama'i, fanta hen ko asmaan gooto o. So tawi noon waɗi ila sama, fanta hen ko asmaanuji jeeɗiɗi ɗi fof. Wadde ko ɗum waɗi, e ko ɓuri sellude e windende he, ko wonde ɗum ila sama'in. Ene waɗi noon nusaaji ɗi tawata ene mbaɗi ila sama'i. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam raqa fawqa al buraq. O ŋabbi e dow buraq ila sama'in, fewde to asmaan uji to. Omo yiidoya e Allah. So tawi en ngari haa ɗo, alaa sago ndaruɗen, ƴeewen holi oɗo Nelaaɗo Allah. Toujours ni ɗo tolniɗen fof e Nelaaɗo Allah, eɗen poti ndaarde holi Nelaaɗo Allah. Kono so tawi en ngari haa ɗo, ɗo Seydil Haaji Maalik wi, "Raqa fawqa al buraqi ila sama." Roƴereede oɗo annabi sallallahu alaihi wasallam. So wiyaama hol ɓurɗo moƴƴude e tagoore Allah nde caggal Nelaaɗo Allah, annduɓe keewi wiide en ko Baaba Ibrahim alayhi salam. Kono ndaar no Allah yiɗiri Nelaaɗo Allah, ndaar no Allah teddiniri Nelaaɗo Allah, ndaar no Allah mawniniri Nelaaɗo Allah. Yo Ibrahim. Kanko wino, "Wallazi at'amu an yaghfir li khati'ati yawma ddin." Ay. To bannge yaafuye nde Ibrahim sohli yaafeede nde, maana o wi o joorti ko yo Allah yaafo mo. Wadde kanko koye ñaagaade yaafuye o woni. Ƴeew nelaaɗo Allah. Ko alda e ñaagaade, Allah wiyani mo hoore muɗum. Allah e hoore muɗum wiyani mo kanko nelaaɗo Allah, "Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar." Ko ngardinɗa e ko mbattinɗa ko minen jaafi ma ɗum. Taw alda e ñaagaade nde. Te en kaaldaani e makko, hakkunde makko e woɗɓe ɓe de alaa, ko to baaba Ibrahim oɗo biyetenooɗo ko ɓurɗo. Ƴeewa différence gonɗo ɗon o. Mbele ma ɓeydo anndude holi o nelaaɗo Allah. Holi oɗo nelaaɗo Allah? Eɗen tawa annabi Ibrahima e duwuuji muɗum ene wiya, "Wala tukhzini yawma yub'athun." Ñalawma janngo o joomum wota hirsinam, ɗum ko ñaagunde Ibrahima. Kono ƴeew Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko alda e ñaagaade, Allah wiimo, "Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu." On ñalawma kulɓiniiɗo o, biyeteeɗo o so yonti, on ñalawma Allah wi hersinta nelaaɗo Allah, hersinta kala gomɗinɗo gonduɗo e makko. Ƴeewen nelaaɗo Allah, holi o? Ƴeewen nelaaɗo Allah. Baaba Ibrahima ko ñaaginooɗo Allah wi, "Wajnubni wa baniya an a'buda al-asnam." Allah dandam, min e ɓesngam fof woto wonde ɓe ngannduɗaa ɓe ko rewooɓe sanamuuji. Woɗɗinam min e ɓesngam ko wiyetee sanamuuji ko, maana ya laɓɓin ɓe. Ƴeew nelaaɗo Allah. Ko alda e ñaagaade, Allah wi, "Innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijs ahlal bayt wa yudahhirakum," o fawi heen tathira. Ɗum ko nelaaɗo dañiri ni. Holi oɗo nelaaɗo Allah? Ceerno, ƴeewen nelaaɗo Allah. Holi oɗo nelaaɗo Allah? Hatta ɗo ɗo ndariɗen ɗo Seydil Haaji Malik wi, "Raqa fawqa al buraqi." Ɗo nelaaɗo rojoraaɗo. Ƴeew annabi Ibrahim nde yiɗi yaa to Allah, o haali, o wi, "Inni zahibun ila rabbi." Min ngonmi koye nootoyaade joomam, ummaade mo toon leydi ndi ngannduɗaa ko ɗon o jibinaa, omo fayi Palestine. Kono nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko leliiɗo haa Jibril ari e makko ene addani mo buraq, wi, "Ar, Allah subhanahu wa taala ene soklu ma." Allah waɗani en ngal seedantaagal e nder Qur'aana, ene wiya, "Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa." Holi o nelaaɗo Allah? Ceerno, jari yidde tan ko nelaaɗo Allah. Sabu ko nelaaɗo Allah, Allah yiɗi. Ko nelaaɗo Allah, Allah teddini. Haa no teddinirta hay gooto abadan. Seydil Haaji Maalik wi, "Waraqa fawqa al buraqi ila samaa'i." Walla, "Waraqa fawqa al buraqi ila sama'in." Kono sen ngari haa ɗo, eɗen kaani daraade ƴeewen holi o nelaaɗo Allah. Ƴeew kala nde wiya e tagoore Allah nde caggal nelaaɗo Allah, hol ɓurɗo? Annduɓe keewi wiide en ko baaba Ibrahim, maana Nabiyallah Ibrahim alayhi salam. Kono ƴeewen no Allah subhanahu wa taala yiɗiri oɗo nelaaɗo Allah. Ƴeewen no Allah teddiniri oɗo nelaaɗo Allah. Ƴeewen no Allah ɓurniri oɗo nelaaɗo Allah. Naam, en mbattaama comparé ni to bannge woɗɓe ɓe, alaa ko oɗo biyeteeɗo ko kañum ɓuri caggal makko kanko nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ndaaren njiɗngu Allah ngu no mawniri e nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim woni biinoɗo, "Wallazi at'am an yaghfira li khati'ati yawma ddin." Kanko hollino wonde o joorti ene yaafoo mo ñalawma darnga ko on Joomiraaɗo subhanahu wa taala. Naam, sikki alaa, annabi Ibrahim ko moƴƴo, ko jaafeteeɗo. Ko e Allah o joorti yaafuye. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko alda e ñaagaade Allah. Allah wi mo ko, "Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar." Ɗo différence mawɗo non ɗo mo eɗen paamira no Allah yiɗiri nelaaɗo Allah ni, hay huunde alaa, woodaani, wonta wood ko yiɗirte non to Allah so wonaa nelaaɗo Allah. A ɗum woodaani abada. Hatta Ibrahim woni biyatnooɗo ene ñaagoo Allah, ene wiya, "Wala tukhzini yawma yub'athun." Joomam, wota hoynam, wota hersinam ñalawma darngo o so yonti, ñalawma kulɓiniiɗo o. Ƴeew Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oɗo giɗo Allah ko alda e ñaagaade. Nana Allah ene wiya mo e nder Qur'aana, "Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a." On ñalawma kuleteeɗo kulɓiniiɗo o, mo Baaba Ibrahima woni ga e ñaagaade, woto Allah hoynu ɗum ñande heen, woto Allah hulɓin ɗum, woto Allah hirsin ɗum. O wi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko aldaa e ñaagunde Nelaaɗo Allah, ko min Allah de, ko min teddintuma aan Rasulallahi, ko min teddintuma te mi hoynataama aan e denndaangal gonɗinɓe wonduɓe e maaɗa. Ceerno, holi oɗo Nelaaɗo Allah? Ƴeewe Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta Ibrahim woni ñaagotonoo Joomiraaɗo, woni ñaagotonooɗo Joomiraaɗo ene wiya, "Allah wajnubni wa baniya an a'budal asnam." Na ko Allah wiyatnoo noon? "Wajnubni wa baniya an a'budal asnam." Ko Annabi Ibrahim ñaagotonoo Allah yo woɗɗin ɓesngu muɗum ngu, yo laɓɓin ngu, ngu waasa jeyeede e ɓen ɓe ngannduɗaa ɓe ko rewooɓe sanamuuji. Kono ƴeew Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko aldaa e ñaagunde nana Allah ene wiya mo, "Innama yuridu Llahu li yuzhiba ankum rijza ahlal bayti wa yudahhirakum tathira." Ay ɗum. "Wa yudahhirakum tathira." Allah laɓɓina Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, watta heen kadi laɓɓinde ɓesngu galle Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nde o wi "wa yudahhirakum", o fawi heen kadi ko tathira. Te ɗum mbiɗen aldaa e ñaagunde Allah. Ko njiɗngu Allah mawniri ni e Nelaaɗo Allah. Hatta haa ɗo ɗo kaalanɗen, sabu tagi en dartaade ko ɗo ngarɗen nde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wiya "raqa fawqal buraq." Kanko de o ŋabbi e dow buraq nootoyaade Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Ƴeew Ibrahim, nde o yiɗi ferde, omo ferana Allah, omo fayi toon to Baytul Maqdas, omo wiya, "Inni zahibun ila rabbi." Kono nde Allah yiɗi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ara nde, ko Jibril o neli ene ardi e buraq. Jibril yetti wi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, Joomiraaɗo wi ngara. Wadde holi o Nelaaɗo Allah, Ceerno? O ko Mustafa jiɗaaɗo ɗo Allah, mo hay gooto yiɗirtaake ɗo Allah, alaa baawɗo yiɗeede to Allah so wonaa taw rewri ko ɗo Nelaaɗo Allah. Yo Allah waɗ en yiɗaaɓe to Allah sabu barke Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Naam, o wi, "Raqa fawqal buraqi ila sama wa dana lahul malaiku an yadini." Oɗo annabi de raqa, o ŋabbi fawqal buraqi, e dow buraq, ila sama in, fewde to asmanuuji to, nootoyaade Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Te wa dana lahu, ay ɗoftimomo kanko annabi sallallahu alaihi wasallam, al malaiku, malaikaaji. Ayya diinin, kala ɗoftogol. Diin oɗo o firata ko khidma. Maana malaikaaji ɗi ligganimomo ñande heen. Ayya diinin, kala liggogol. Sabu malaikaaji ƴettimo, malaikaaji tertimomo, malaikaaji jaɓɓimomo ñande heen. Oɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. O wi noon, "Wa fil isra'i qalu ghayra hazlin, ra'a al mawla fa qaddafa khayra dini." O wi, "Wa fil isra'i qalu khayra hazlin, ra'a al mawla fa qaddafa khayra dini." Ɓe mbiya wa qalu, ay, ɓe kaali, fil isra'i, e roƴireede makko kanko oɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ra'a al mawla, yiide mo Allah subhanahu wa ta'ala. E ɓe kaali heen wonde ne kanko Nelaaɗo Allah, ra'a al mawla, o yii Allah nde o roƴiraa nde. Heddi ko mbele paamen sifa jiigol ngol o yii Allah ngol. Kono noon annduɓe heewɓe kolli wonde ne jamma mo roƴiraa o, oɗo kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o yii Allah. Naam. Naam, heddi ko mbele ma en paam jiigol ngol o yii Allah ngol kanko Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam e sifa muɗum. Kono kam paamen no woodiri wiiɓe o yiyaani Allah ni. Ngannden kadi ene woodi wiiɓe o yii Allah kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗum woni Seydil Haaji Maali wi, "Wa qaalu", ɓe kaali de, fil isra, e roƴireede makko nde, ra'a al mawla, ay. Yiide kalifa o Allah subhanahu wa ta'ala, wonde o yii Allah, ɓe kaali ɗum de. Te kadi ghayra hazlin, ko aldaa e caakaan. Ay, fa qattafa, maana o faggitima heen noon kanko annabi o sallallahu alaihi wasallam. Ay, o soñi heen e jiigol ngol o yii Allah ngol, o soñi heen dañde khayra diini, ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Diin oɗo ko aljaza. Ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi ko ɗum Allah rokki mo e jiigol makko ngol o yii Allah ngol. Te kadi so annduɓe ɓe mbii wonde ne on jamma o yii Allah, ngam heddi ronkata faamaade koto haqqillaaji men holno yiirata Allah e holi on sifa, kono wonde o yii Allah nde. So tawi annduɓe ɓe ndariima mbii noon kadi ene faamni, sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nde o arti omo jangtuno en jiigol makko Allah, Nde o haalanta en jottondirgol makko e Allah, o wi ko dammanil haqqu ala sadrihi hatta zanantu anna man fi samawati wal ardi kulluhum qad matu. O wi ko jottondiral makko e Allah, nde Allah tafi mo e becce mum no mbawaten faamirde. On sahaa min Nelaaɗo Allah, hatta zanantu, haa cikkumi, kala ko wonno e dow leydi ndi, e dow asmaan o, kulluhum qad matu, fof fof koko maayi, alaa ko woodi so wonaa min. Wadde won ko woni nder. Kono kam no wayi fof, Seydi El Hadji Malick ene fammina en, yen paam won annduɓe wiiɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ñande heen o yii Allah. Nden noon, alayna alhamdu hamdan farrahinan, shafa anna almuqaffi kulla dini. Alayna, ay waɗɗiima e dow men, alhamdu, yettude Allah subhanahu wa ta'ala, hamdan, yettoode nde ngannduɗaa, qarra hiinen, ay ene ñiiɓa, ene duumo hiinan haa abada, hiina oɗo haa abada. Naam. Holko waɗi? Safa annal muqaffi kulla diini. Ay. Safal muqaffi, ay shafa, sellini en, walla mbiya safri en. Al muqaffi, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muqaffi jeyaa koye inɗe Nelaaɗo Allah. Seydi El Hadji Malick addino ɗum to Khilasu Zahab e darsuuji men, summa al muqaffi bi shaddil fa'i qad dabaw wa kasriha wa sukunil ya'i bi kutubihimi. Wadde muqaffi oɗo ko Nelaaɗo Allah. Ay. Shafa annal muqaffi. Shafa, safri. Al Mustafa, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, anna ga meɗen kulla diinin kala rafi. Salama kadi mbaɗa ɗum duwaw. Safa. Mbiya yo Allah safran en denndaangal rafiiji men fof sabu barke Nelaaɗo Allah. Kulla diinin, ay kulla da'in. Diin oɗo ko da. E arwande diinuuji ɗi nde naatɗen heen, en kaalino no foti diinuuji Seydi El Hadji Malick waɗi utilisé e nder deftere he, tawa hay gooto heen jiida e goɗɗo. Taw kadi o hollino en won e annduɓe mbi diine ene jogii firooji ceertuɗi e nder Qur'aana haa woni, e nder Arab, njaafoɗon, haa woni 100, woɗɓe ɓe mbi yehi haa woni 500. En kaalino ɗum e jewte men gadiiɗo. Wadde alayna alhamdu, ene waɗɗi e dow men yettude Allah. Hamdan qarra hiinin, yettoode nde ngannduɗaa ene duumo kala zaman, maana haa abada. Eɗen kaani yettirde Allah, oɗo Nelaaɗo Allah mo ngannduɗaa shafa annal muqaffi. Ay woni ko o wi. Safa sellini al muqaffi oɗo rasulillahi anna ga meɗen kulla diinin kala rafi. Fa nahmaduhu, eɗen jetta mo, wa nashkuruhu, eɗen manta mo, dawaman e duumaade. Kazil imhaali, ene woodi e nusaaji mbaɗi kaza, na mbiɗen ko kazil imhaali, hono no joom baylitogol munna heɓirno moƴƴere lahu, sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, bi diinin e toɓo. Ɗo noon o yiɗi jofnaade en ɗo ko histoire kewnoɗo hakkunde gorko gooto e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Mo ngannduɗaa, taw ko gorko mo ngannduɗaa sahaa waɗino e nder Madina hokkere juuti. Gooto e aljumaaji Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ene dari e dow minbar. O hucciti e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Rasulallah, hokkere nde de juuti, wat feere ñaaganoɗaa men toɓo. Sabu jawɗeele men tampi, enen e koye men en tampi. Hokkere nde juuti ko ɓurti." E ɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓamti juuɗe muɗum, wi, "Allahumma ashqi biladaka warham ibadaka." Allah yarnu leydi maɗa ndi, Allah yurmo jiyaaɓe maɗa. Hade maɓɓe yaltude jama o, walla hade maɓɓe yaltude juma o, taw toɓo jippima. Toɓo ngo duumi fodde yontere aɓe ngoni e toɓo. Ha aljuma artoy, kanko gorko o kadi, mana joom baylitogol o, kanko gorko o hucciti e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Min ñaaginomama ya duwana en toɓo, kono kadi ɓurti. Duwana en yo Allah waylitan en ɗum kadi, walla toɓo ya e laddeji he, sabu galleji men nana bona." Ɗon kadi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, "Allahumma Hawalayna wala alayna. Ɗon e ɗon kadi, Allah dartina niɓe toɓo ngo. Jooni on ko oɗo gorko mo ngannduɗaa heɓino moƴƴere, heɓino barke sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, yetti Allah, on jettoro Allah, woni mo wiyata ɗo, fa nahmaduhu, eɗen jetta Allah, wa nashkuruhu, eɗen manta Allah dawaman e duumaade, ka zil imhal, hono no ngol mantugol on gorko jom baylitugol. Munna maana keɓrunoɗo moƴƴere lahu sabu barke Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam bi dinin e toɓo. Din oɗo firata ko matar. Toɓo. Holi o Nelaaɗo Allah noon? Seydil Haaji Maalik wi, "Nabiyun kana qabla al kawni nuran, fa janin qabla wahyin kulla dini." Oɗo nabiyun kanko woni annabi mo ngannduɗaa. Kana qabla al kawni nuran. Ay, kana o laatima qabla al kawni, ko adi windere nde, ko adi aduna on woota. Nuran nden ko annoore kanko Rasulillah. Ɗum Seydil Haaji Maalik jangini en ɗum to Khilasu Zahab. E nder wirngalloji ɗi o moftino, omo woni annoore. Gila tan nde Allah itti mo e annoore muɗum, wonni annoore Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. "Iz arada Allahu nashatana abana min nurihi nuran nabil alamin." Gila nden, nden annoore moftima e nder wirngalloji, ene woni toon duuɓi ujunnaaje ene rewa Allah. On annabi noon woni mo wi nabiyun, annabi mo ngannduɗaa kana o laatima qabla al kawni nuran. Ko adi windere nde nuran ko annoore. Eyi, kono haa jooni kadi, fa janin, ay ko gaynitiiɗo, maana ko dentiiɗo. Kulla dinin, kala dentogol. Ko gayniɗɗo, ko gaynitiiɗo, kala gaynitogol. Qabla wahyin, ko adi nde Allah nelta mo. Maana gila o wonani annabi, taw ko neɗɗo curiiɗo, deeniiɗo, dentiiɗo, ko neɗɗo pewɗo. Ɗum rontini e makko, gila o suwa wonde annabi kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, hoolaare teska e makko haa Makkanaaɓe mbatti noddirde mo Muhammadul Amin. Ngol gaynitogol noon kewi e makko gila wahyu o suwa arde. Wadde o wi fa janin, ay, ko dentiiɗo, maana ko gaynitiiɗo. Qabla wahyin, ko adi nde Allah nelata mo. Kulla dinin, kala gaynitugol. Est-ce que Rasulillah? Ay, ata o ari kanko Nelaaɗo Allah. Wal kufru, te saha mo ari o, kefaraagal fi jawrin ene e oñaare mawnde, wa zulmin e toñange. Walla mbiya ni wa zulmin e niɓɓere. Nde o ari nde, zaman kefaraagu ene woni e oñaare mawnde, ene woni e niɓɓere mawnde, ene woni e toñange bonde. Koye toñange tan e gullude ko feewaani. Ko ɗon o tawi keferu ngu ene tolni. Kanko Rasulillahi fa qadal kulla, ay o ɗowi fofof en, an diinin, ga ummaade e goofi he, diin gadiɗo oɗo ko masiya, li diinin, fewde e ɗoftaare Allah. Laamu oɗo ko laamu ila. Kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam fa qadal kulla, o ɗowi fofof en. Ay, an diinin, ga woɗɗaade goofi Allah ɗi. Li diinin, fewde e ɗoftaare Allah subhanahu wa taala. Ɗum ɗo wonno darnde Nelaaɗo Allah. Wadde en gandi, ata wal kufru fi jawrin wa zulmin. Ay, ata o ari kanko Rasulillahi, wal kufru on saha keferu fi jawrin ene e oñaare wa zulmin e niɓɓere, walla mbiya wa zulmin e toñange. Fa qadal kulla on saha o ɗowi fofof en, an diinin ga goofi ɗi, li diinin fewde ɗoftaare Allah subhanahu wa taala. Oɗo woni Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nden noon en ngari haa ɗo. Ɗo njewten yewtere nde kadi inchallahu taala. Haa yontere faande so weli Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.